Projet am mo annduɗaa on ɗo, mo mi hollindirma on. Mi anndii. Wila o fotti e ma nde ñande dow ɗo. O anndaa quand même himo sikkiti si ko baaben ma, ma si ko, parce que ko honɗum ma réellement, tu me dis quoi? Parce que là, je commence à douter un peu. Non, t'inquiète pour ça. Parce que min on ɗo kala ko haalni lan noon. Mi anndi a hooloto mo. Nan anndi kadi on goreejo ma mo mi suti ɗon na fenoowo non. A faami? Ko yiyo? Ko ɗum hunnduko makko kon haalata. No yitere makko nden yiiri yo. Réellement, c'est quoi? Ko non mi haalana ma, accu mi jaɓana ma. Ɓen ɓe suttira non ko bappan non. Ko ɓen non mi sifanto ma souvent fii mum. Min da sabu maɓɓe ko e mi buumo na e mi tiggo. Ok. Ko ɓen mawɓe non. Min e ɓen wonda yi non ɓe wetti fii trop sabu maɓɓe si mi yehi. Déjà yam mbaynan fedele har yam yekkiti mi haalan. Depuis min ni ɓe min gorko no yalti fii ya faalaɗo la. Ɓen no hawji tun no hawji. Ɓen nana ko honde tuma warta. Honde tuma leer kala ɓe ɗan no honde tuma, honde tuma. Ɓe hawji oti, inchallah. Billahi no. Kono toujours kadi ɓe inna lan. Si mi jombaama ko to mi accito golle an nen de. Golle ɗen e mi yaw. Allah waɗi ɗuuɗa ko 2 semaines. E mi yaw. E mi yaw few. Ouais. Parce que moi-même, j'ai... Hawjino ni mo. Parce que moi, quand même, j'avais commencé à te douter complètement. Batti haalanɗa. Awa ayno ɓay an, mbaynami fenande, suba ma no wela lan, marana lan. Kono si hiila haalana lan ko mari. Mi haalante gonka nde. Ko ɗum ɗon. Wonɗa wo. A min suba ma aynami fenande no wela lan. Yaari. Ko welata lan ko ɗum Allah suwasani lan. Addi kadi hanko dambugal. Tirni commentaire ji ma. No accu mi commentaire parce que an fiima ko dow. Ay goɗɗo hiima. Ɗum berge ma ande an ka haalal ko kadi ko naafa. Donc accu mi ƴawna fiima. Afita a ñaami. Awa ko waɗa feere kisa ñaami. Jalu Adama Sira, jalu. Mi alaa jalu. A jalata? Iɗon anndi mi ñaamaali. Mono laɓa tun o ɓungay, mono laɓa. Mono mari sira ana. Jalude, ɓayna feere ɗum ɗo mi wata jalu. Aw, no neldor ma boyle. Eh, jani nden fof. Kono kon ko wokkoyle ɗon nder restaurant. Ɓette ñaama, mi alaa. Si mi yehi ka buruure, mi acci piiji ɗi 19. Hara ko yo mi aru mi nelde, mi inna yo mi waɗe convaincu. Inna lan an ɗum. Mi jaɓanta on ɗum ɗo few. Eh, salamu aleykum, Ajja en. Nawla to. Ke fi Allah, ko taw yuro feƴƴon ɓen, parce que ɓayna ɓen joƴƴinno ngo suudu. Depuis bimbi mi ñaamaali. Innol lan fuu, acce fi Allah. Weeɓa woni. Weeɓa. Weeɓa. Gasi. Si a memaali ɗeele, mi bugoto ɗe. Jooni hay ko. A huti? Adde. Awa, adde ɗo ma mi alaa. Manno. Ɗe, ay ɗe, awa ko ɗum ɗo woni ko boyle ni. Kere annda boyle. Nan anndi. An saare nden bonnima goy. Jooni awa jentela. Eh. Awa, awa. Ko fii golle ɗen. Golle ɗen. Fuɗɗike ɗe. Hanki men yawno. Dossier ji ɗin fof men moƴƴini. Fof ɓen ko welti kon. A gandal. Ɓaɓe yiilan ton. Ɓe respecti. Kere fof, kere porto ɓen fof taw hino lappi garde gu weyndo, Adama Sira ari. Ɓe ngu waɗa. Hakkundan Allah. Jooni noon ko honno ɓe yoɓima? Ɓe yoɓa lan taw de. Min ni on ko dossier ji ɗi mi déposé. Adama Sira ko foti. Si a fuɗɗaade golle koye ɓe ɗumanno. Koye ɓe ɗumanno ma, kono an ko yar tun travailler na mbuuɗi. Larsan ngun ko duwa waɗeede. Jooni noon ko honde sa golli ɗo balɗe tati ɓe ñawlete ka? Ɓe ñawlata. Mi waawa on si mi soomi nde wootere. Kono noon hannde si mi waɗire ton en mois mi ƴiyanta buɗɗi mi Yaw wona min si mbuuɗi on aray. Nga awa ɗo mi hedda. Si mi soomi nde wootere, golle ɗe ngare bloqué. Ɗo mi ndaara e woni, jooni hino ko mi woni waɗde kon. Mi yahay ka meeter bobo ɗa, mi ndaara, mi ñawlo ɗon kene. E doro ma, gorosi um ataya. Na ni mi yaltu, mi accu to pisanti yagal ngal. Mi ƴetta ɗon gorosi um ataya e kilo 3 sukkar. Mi ndaara kadi ɓe ñawlan mi golori yawol. A faami? Mi ƴetta ɗon kadi mi ndaara. Ko honɗum nde mi ɓuri yidde? Bireedi mi abono. Hara ñande o mi ƴetta e bireedi 3000. E bireedi e beero. Yo, bota. Ko an waɗi ɗo. Ina ko fii ñaamete. Adama Sira. Ɗum no yo ñaamay. Maaro noon, ko mbo defanta lan adda ga. Parce que ko ma yo ɓen dépense ɓe. Mi ñawloto kadi 200 000 si ɗa faala mi jonna kawtal. Waɗe kala ko faal ɗum. Kono defugol ngol ko suudu ga ɗum non on waɗi. Acci itti an. Mi yahata mi golla taw ko golle. Mi yara mi golla ko suudu ga. Mi watta ɗum. Poisson braisé on. Anndi miɗo yiɗi ɗum. Mi addore. O ñaamete ka pila. Si mi waɗi to ñamwa mi addane on ga ñalande o. Hey, Adama Sira. Hey, ko an. Awa, min mawɗo bada Allah walli lan. Bireedi e beer mon on maafi ke net. No maafi. Min ɗo, Min ɗo. Non, Allah jalbini fiyan. Awa, Allah jarama. Boy Léon. Lawama hoɓande. Appa waɗay tum pologot. A inni ɗum ko ni. E min muri ɗum. On? Mi weli. Sino weli? Anni mi wule on ko ton geram. Ko mawɓe. Ɗe tan on kul. Ɓay tun, an a wi sanaku a famata. No weli ɗum. Moƴƴere mon nde gasata ɗo. No kortama non dey. Kortaɓe. Joni felan ɗo. Andi oɗo ko soso. Yaare mi loto mi O ko moriya woni ka maɓɓe. Ibara fala i kolom mane. I wama tongo naki bebbe nani. Ah, ala ka bara e bebbe fimma. Aha. Awa. Giɗo. Hakkunde ngalan no wata. O wata ɗo suude ñaame to, o wiyo mi ñaamata. Ɗum ɗo wata de. Aha. Ko ala, ala, ala. Ya, yalne ñiiri mi ñaama ko fiya. Fiya. Ala, ñiiri ala. Ko ɗum o ñiiri ala. Eh, papa, o woye. Min mi ñiiri ala. A gollata, a sokkotako ɗum. Eh, ko maali mi ñaman non de, papa. Sina ɓe ñaama. Ya, goɗɗo wona ko ñaamata, papa. Nangu ɗo a yiɗi, ɓe ñaama. Papa, non hande watta de. Min ñiiri ala. Watta, mi ta ko en kam so e Tala, fanko ta woni ɗum so accida ñiiwo. Ay joni mo ƴuri joni. Kono na wonde ɗo. O, oye, papa, kon hilando a soɓɓude ɗum ɗo. Soƴƴa on to. Eh, ɓe defi ɗo, ɓe. Ɓe lampo e bimbi. Sa ari a tawi meɗen ñaama ɗo. Ko tawɗa ɗo wo ñaama. Mais si feƴƴi ɗon. Hay puttere ala na. Ya, jom no ñaamete no. Ya, ɗo, hay, ñaamete no jooɗi ga. Ko ñaamete jooɗi ala. Ya, ñaamete no jooɗi. Wona fima. Accu si meɗen ñaama, ñaama. A memata ɗon, ko ɗum wi. O yaw jindo ya ha ko ni, ñande firi weeti o ko ni. Ñande firi weeti o ko ni. O yaw jindo ya ha mbere makko no. Mi tan ko igal yo kam soƴƴata. Ya goɗɗo mum tan ko ñaamata. Ya, tan no, mi wata ko baabe ngam. Ɓay ɗo hila ñaamde bimbe ki, ide hila soƴƴude. Aha, ɗo ni. Eh, papa, ɗum non de mi ñaamay. A ñaamata, nde mbeɗe ñaama o, a ñaamay. Ñande fini we to ko ni a taw haylo yo ambere makko de butara wayla ñiiri. O ti tan ko, o ti ko ɗo wali, wali ko ngata no ha. Ñande fini we to. Ɓe gane ka defuɗo ɗon ka wiyon ka mi ñaamata papa. Ya junga no men non kadi. Ko mi wonno ñaama, on to wonnuɗa. O, ye papa. Mo wali ko gata. Papa. On to wonnuɗa. Yeta la wali ko gata ɓe findina Allah. A joni piimo ñiiri ala. Ha, ala rewa ya. Ye goɗɗo wo, ye goɗɗo wonta ko ñaamata. Yeta la wali ko gata ɗo ɓe gane defuɗo e findina Allah. Bimbi kadi weeti. Acce fi Allah papa. Non de mi ñaamay. Joni no yaw ñaama, mi ñiiri ala. Kamɓe ɗo on ala. A ñaamata. Bappa, joni hirande ɗa wawi ñaamude. Ɗon, ɗon kadi sa yalti e haylagol, a perdi. Ko non hande kadi. Ya, bappa, joni on faale yo mi waal ɗo mi maaya joni, taw mi ñaamata. Wona golle a jokkuɗa. Fes, min non wo ɗum. Eh, aw mi ko maale mi ñaama. Mi yaha joni mi utta mi ñaama le. Bappa, mi ko mi ñaamata, bappa, mi nayi. Ay, non, amen mi nana jo ñaande hande. Oh, eh, bappa. Ɗandi miɗo ñaadi ka. Ye, mi ko ma mi ñaama le, mi tan ko e kam so ñaama on to. Eh, bappa. Miɗo wata wonde o mi ñaamata. Sala, yayi. Ay, ko ni ɗo yayi, ko ni wo ko ni. Ko ni faala. Mbila ko ñaamugol mi faala. Ñaamugol faala. Faala na ñaamugol. Eh, ñaama. Ye ko ɗo wonta ko ñaamata. Ñaama. Oy, bappa, oy. Ñaama. Awa, awa. Ñaama. Ah, muñe, muñe. Sa woni la muñi mi sollete joni ba ta feda woni. Oy, mi fedali taw, mi fedali. Oy. Ye ko ɗo bappa, oy. Eh, bappa, no. Wala ɗon. Eh, ɗon, ɗon, ɗon. Awa, ɓaŋaaje ka sappo koyɗe ɗon e yiila. Si Allah jaɓi. Eh, jiwo. Eyi, jam. Ɓanndu ma no ɓurti. Eyi, jam. Minen ɗum wawɓe. Mi noddiri on ɗo. Naam. Vraiment, billahi, mi weltanike on. Billahi, no jeyi ñande no haalirɗon no. No. Hannde bappan tigiri. Ko noon tigiri gollirɗo. Anndi ka aduna ɗo, mi nanay ɓe maaka, wo doloke baaba goɗɗo, wi ko doloke baabin am. Ɓiɗɗo goɗɗo, ko ɓiɗɗo goɗɗo. Kono sa wo mo alaa nene e baaba no wuura, surtout si mo, himo danki jama on. Si ɗa wonde jama on, nene ma e baaba ma heɓike. Kono noon, min ko piyu gootum, aaninimmi. Ɓay, si woni bunɗo yiyaali, ɗo o bunɗo yiyay. Mi sikki de ɗum ɗo. Hein? Sellu kam. Corte ɗen ko ɗiɗi. Mi faami. Corte aranol ngol, ko fii Allah. Corte ɗimmal ngal, enen bano Adama jeyi. Hono no faalon wiide ɗum? Mi faamude. Ko ɗon noon mi woni arde. En wii moodi ma ko mi bappa ma. Ñande o anndi ɗon noon, wonaa mi bappa ma tigi tigi. Ɗon non, ko ɗum wiɗa ɗum? Ɗum na fii ɗum ɗo mawɓe, ɗum ɗon ko to aani o. Sele fii ɗum ɗo. Aya. Mi yewtima pular ngal a faamaali. Mi wi'i, corte ɗen ko ɗiɗi. Corte aranal ngal, ko ngal Allah ngal. Corte ɗimmal ngal, ko ngal bono Adama ngal. Jooni ɗa annde hi, si oto noon kadi anndoyi. Ɓen ko mawɓe noon, ɗum fuu si annda, parce que on yii. Ɓen fuu si annda. Jooni so a wii mawɗo on fuu si annda, min kadi fuu so mi annda. Oo, no iɗon mari hakkil ɓen kono. Fii kala ko non janndi ɗum, kono iɗon mari hakkil ko ɓen woni. Si o anndi noon ko min okkitirma ɗo, wiya lan honno? Mawɗo wulata mawɗo nan. Ɗum ɗon o, min yimɓe anndata, sina ono ye haalani ɓe. Ɗo mi jaɓaali. Wallahi ɓe anndata ɗum ɗon. Wallahi mi jaɓaali. Kono min ɗo fii o ko jeune joɗa. Ko to bonude, ko mbappan ɗo. Hanko yaltoyi yo ko mbap. Na ko yaltoyi dey, na ko yaltoyi dey. Oo, hanko yaltoyi o. Na ko yaltoyi. Fii ɗum le mi yoɓiri on. Mbuuɗi ma ɗi no fanɗi. Ɗum kadi ɗa anndi mi haalano ma na fii mbuuɗi mun waɗirde ko ɓay a jeeji lan. A wii lan an e oto on seeda e woni. Ƴeeno mi ndaari mi tawi on alaa seedde. Ñande mi lami an fotti mi landike mo. O wii a, hiɗa wayni mo ɗa yaadi mi annda golle. Ko ɗum nde mi waynoto, mi waynike mo min ni mo ɗin ɗon nanda ɗaɓɓi golle. Kono fii affaire golle on ko feere. Fii affaire ko mi yoɓi on kon ko seeni jonɗa, fii dewgal ngal ɗum ɗon kadi ko feere. So on jaɓi noon fankani mi fanka, ɓay Allah dandi ɓiɓɓe mon ɓen ena nango on ɗum ɗon. Yalla dandu ɗum ɗon. Min ko mi ko wirtere faalɗo hakkunde. No, min ko ɗum, no, mi a hokki lan ko mi annda. A hokki lan ko mi annda. Ɓay le yiɗa ari ɗon anndu no gore ɓe mon no jombila si yaw ɗon hokkitirɗon lan ɗa kadi. So on jaɓi no fanke. Jooni anndi ko watte? Fanke mi fanka. No, mi fankata de min mi woolay. Ɓay ko wonno ko waɗa ko woori. Ɓiɓɓe mon ɓe nganndu ma moɓɓe ko jaami yo Yalla e annda ngol. Jooni noon ko mi faala ya waɗu. Helu ngal fuɗɗa ngal to. Ara continue ka mawɗon. Ɓay ko ɗon anndaɗa. Jeune jon ko waawi ko mawɗon waawata ɗum feccere ɗum. Op. Jeune jon ko waalanto lan ɗon kadi, mawɗo waalanta ko lan feccere. Parce que eɗon anndi mawɓe am ɓe, ɓe force ɓe hokki lan on mawɗo ɗo. A jiiɓay lan. Donc, mi jiiɓa on. A jiiɓi lan. Awa. Hakkunde Allah a jiiɓi lan. Min noon ko fii ɗum noddiranno on, o weltano golle. O, ta weltano lan ɗon. Ta weltano lan ɗon. Ta weltano lan ɗon fes. Ɓay tun Allah waɗi golle annde min golliki. Mi ceka ko lutti ko. Ane? Ii. A ceka? Gonga no porto ɓen a bonganta nde sali, min no mi yeyi. A ceka? A wiiɗa leere, billahi wallahi. Sa jandiɗo, si mi ronkima wadde maafe suufu haranami. Nani, mi ala ɗon wode, parce que mi suusta wallinde goɗɗum. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Jarama de. O ko. Ibo ɗo sowasi. O resata war ko, ko Non, non, non. Kural. Mi naata e ga tun, ko problème o créantala. A wii ko min woni soroma. Min le mi warano e ɗen siɗɗi ma ɗen ley. Nani? Nay, no. Nala to. Alhamdulillah. Bayti. Nala e ma.